yeah, yeah, teranga dunia laba, yeah, yeah, jamane. Madize kadang jogo ya noti masa. Madize kadang jogo ya noti masa. Mani biya dia teriya la ni tolado. Mani biya dia teriya la ni tolado. Yama dole ya, yeah yeah, serana dunia laba, yeah yeah, yama. Mr. Vice, Abu Jubade. The boss beats. Sada foto no ko jeyda ala ko burdum welti sada farno ko tawda pulago welani elti sada habay bannomo wadani welani felti pulo ko jambar to ciusal fata telde walu jeri o leldane jam kono ko pulago yodi Abu Juba wi reweyam ar jari yen kosam birdam tawterde ne jaro fifire to walo to welino walo yon tabe ne jebe jonnam tonni ne tuppa dane may rewbe ne guppa jehen falle jolof jangelbe sannarabe fulbe jubobe lede daneji ayi yon tabe Fuldanani funange fuldanani yenange fuldanani yewo fuldanani worgo fulbe bari kodo hey Abu Juba do ko adam finata wawoni aromeden finata wawoni indira fulbe fulani wala fulata harbe jam namder hay ko jalata nyanyujiri nyanya nana kolino koda sala fulbe ne jebe fura ko pasni final lede l'islam so mojala artima andu jiko no di jam jehento to santidina don tidungal jibina sago yidane igina nidi soyna heptina legal jungo kala wala tangade ko pullo jey mutidani jungo dusa nangi pullo jomnay to namga haru ngenar to jam iri foy ar to bose yillabe salbini jeri labon kobe fudan kobe fuldanani funange fuldanani yenange fuldanani yewo fuldanani worgo fulbe bari kodo hey Abu Juba do ko adam finata wawoni aromeden finata wawoni advice njade miyo fulbe jaman toy choma jabem enjar yen mi dama dum belama wa babo tubo tula kawe tulo malal sama de biron jibyo tubo jaje gel sayuwa jibyo dina wata yakoto seto do lo melana seto do parke seto do jagal chabe abichona dira jadem kelambalo jadem kuchijuranayi korama mudala isabale wel pendamali jadem midam tufara dem kadam jona dem ne bam silme yerina yam jadem pulago
Fulbenani funage, fulbenani tirnage, fulbenani yewo, fulbenani worgo, fulbenani kodo. Hey, Abu Juba do ko Adame. Finatawa woni aromen, finatawa woni adamen. Mr. Vice, Abu Juba de. Blue Boss Beats. Sada foto no ko jeyda ala ko ɓurɗum welde sada farno ko tawɗa pulago welani elde sada haɓay bannomo waɗani welani felde pula ko jambar to cusal fata telde walo jeeri o leldande jaam kono ko pulago yooɗi Abu Juba wi reweyam aɗa jari yen kosam birɗam tawterɗe ne jaro fifire to waalo to welino waalo yontaɓe ne jeeɓe jonnam tonni ne tuppa danema e rewɓe ne guppa jehen falla jolof janguelɓe sannaraɓe fulɓe juɓoɓe leɗɗe daneji ayi yontaɓe Fulbenani funage, fulbenani tirnage, fulbenani yewo, fulbenani worgo, fulbenani kodo. Hey, Abu Juba do ko Adame. Finatawa woni yamde sappo e jeeɗiɗi pawi silma capantati ɗo e haalirde RFI fulfulde tedduɓe yonti sa nantinde on kabaruji ɗi bisimilla moon Boliba bandiraɓe heeɗiɓe mi salmini on to Guinée Bissau hande ko suɓgoji ñalli e leydi ndi fodde 900 ujunere ɓiɓɓe leydi ndi nodda gam suɓade hoorejo mabɓe leydi e sarɗiyankoɓe fodde candidaɓe 12 tawano e mabɓe hoorejo leydi jaltuɗo woni Oumaro Sissoko Embalo gonɗo e yilade manda ɗimmo eɗen jokkodirɗo e nultiniraɗo men RFI fulfulde to Bissau Ousmane Embalo mi salminima salminima Boli Ibrahim yankoɓe RFI fulfulde machallah Ousmane holko mbawɗa tongande en kadi e juɓɓudi suɓgoji ɗi ko bilgol wondema oɗo waktu bureauji ɗi guddi walla bien fermi ɓe goni e wadde mum ko limoje andude mo kala candidat jo ko jelo heeɓi e kala tabal wonande leydi ndi ha he leyɗele janane oɗo waktu menen ɗo quartier birede Plouba ɗo école Guéramendis e taabe ɗiɗi baɗaɗe ɗo ɗe taabal giɗigal ngal ko yimɓe 350 wonno ko bindi woori noon ko 250 taabal ɗiɗaɓal ngal ko 120 woori ko 150 ɗum firsi wondema ɗi tawa yimɓeɓe ɗi tawra buy he mul walla bien yimɓeɓe boori e keewal fayda ko meeɗaka yiyede gila sumgoji puɗɗa yuɓɓinede he leydi he non a weltanama Ousmane Embalo en jokkat kabaruji meɗen toon to Guinée Bissau wonande cimtol e kabaruji keɓaɗi cuuɗi gotirɗi foof uddit ko yamde jeeɗiɗi e no hanniri ko ɗum holli en Djibril Diallo hoorejo juɓɓudi woteji e nder ndin leydi e wiide makko biroji gotirɗi foof no tolni e ujune tati e temedere e nogas e jeetati kadi kaake gotirɗe foof no tawa e nder majji ha heddi to wiyete farine teskam ɗon ngakker ko wiyete ko
procès verbaux kono o jokki nde ɓe keɓi nde kabaro ɓe neldi ɗum toon o andini wonde ɗin PV ji heewi hutorede ko e gasirde woteji ɗi o arti kadi e alhaali kisal woteji ɗi fof ɗoftama e no hannirata ni to Nigéria yimɓe jogitiɓe kaɓorɗe jani ñande aljuma ɓennuɗo to l'école catholique ɓe Sainte Marie to hirnangue leydi ndi fodde sukaɓe temedde tato ndiftama e mum wondude kadi e jangguinoɓe 12 capanɗe 5 e nder jaggaɓe keeɓi ɓoccitade ko ɗum holliti en alet hande fedde diine isayankoɓe horejo Nigéria Bola Tinubu andini wonde 38 e diftanoɓe nder église to funnangue Nigéria ñande talata ɓennuɗo caggal jengo gaccitama e ballal konu Nigéria alhaali ngakker carburant walla kuɓɓam to Mali dental leydi AES nana jokki e wurnude jokkodiral mumen aset hanki leydi Niger rokki ardiɓe Mali kuɓɓam gam ustude yoga e caɗele ɗe ɓesgu ndi leydi wuuri o saaha lappol camion ngaji 80 e ɗiɗi lowɗi kuɓɓam naati subaka hanki e nder Bamako umarade ñamey e dow inde horejo leydi ndi jagorɗo Mali kalfinaɗo jeego e kuɓɓam holli weltare mum e ngal ballal Al Ousseynou Ba ko sanga waktuji 12 ñalawma ɗin kamyoje 82 naati Bamako ko kononkoɓe dental leyɗe AES nduusi o sete ha yetti to o faano ɗin kamyoji kuɓɓam dogi ko ina abon e kilométre uji 1,400 ummade ñamey hade majji yottade Bamako Moussa Alassane Diallo jagorɗo Mali kalfinaɗo kuɓɓam e jeygu haali e dow inde laamu faddiwu ngu fof ngam hollude weltare mabɓe caggal nde o jarni horejo leydi Niger o andini wonde ina laaɓi wonde ɗi kamyoji kuɓɓam ma momto gonɗi kadi usto yoga e caɗele e biyol jagorɗo ngal baɗal ina firdina jokkodiral leyɗele ASD kadi ina ɓeydo sembinde ngal ɗon jokkodiral joɗaniɗo Niger to Mali woni Abdou Adamou andini wonde Niger koko yoɓi ñamade de Mali ñamlunoɓe e saaha nde dental CEDEAO fawno e mabɓe kuule ɗum wonno ko caggal nde konunkoɓe liɓi laamu Mohamed Bazoum sikke ala noon ngal ballal Niger faade e Mali ɓeydat jokkodiral ɗe leyɗele ɗiɗi ko fate jokkodire ha joni horejo Emmanuel Macron andini aset hanki yidde jokkodiral ɓuɓngal hakkude France e Algérie saabu o holliti gueɗe kewɗe eno hani waylede hakkude France e Algérie o holli anniya makko gollodade e ndi leydi e fannu kisal anle ha e faggudu o suuti ɗi kongi ko to Johannesburg to Afrique du Sud e jonde G20 e siftindi woni joni ɗum tekkere ina luuɓo walla luural no hakkude France e Algérie taw saabu mum ko alhaali patuɗo e keptingol Sahara occidental bandiraɓe tedduɓe ko ɗum keɓɗen tongude e kabaruji ɗi on jaram e kettugol mon coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama bisimilla moon hande tedduɓe no jonti paltiɗiɗeni ma en cuuɓo gotal e diƴƴi tawetede e kan pijeteɗo to Maroc e lewru 11 ɓuuri aroru faade lewru goo ɓuuri 2026 ma en jurnita hande guɓɓal fee ngal Nigéria Ouganda Tanzanie kame Tunisie ndendi e muɗum Ballon d'Or Afrique rokkama Achraf Hakimi on ko ɓiɗɗo Maroc e yeeso Égypte najo Mohamed Salah kame Victor Osimhen ɓiɗɗo Nigéria jingonoɓe Ferro Guirassy ɓiɗɗo Guinée beltaki saabu noon wasde on tawede e tato ɓurɓe mantinade ɓe ma en jurde to ɗum tedduɓe kono on ma en kal ko yowti ngal ɗo pellital ngal kaf ƴetti so wiidi télévision ngaji tawade leydi Afrique ɓaleri kaloje ɗemgal français ko kawre 33 tan e nder 52 baɗoje kan o tonto Maroc ɓe mbawi hollirde ɗon ɗo téléji kaloje ɗemgal anglais kaw kollitta mbiyen kawre ɗe fof ɗum noon jibini secrétaire ɗin téléji ha ɓe mbaɗi ɓataki fewde horejo kaf ngam ñingdi ngal pellital tedduɓe ko ni woni mbaɗi yewtere men hande bisimilla mo tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama to gonɗon eno gonirɗon onon rewdiɓe min e gelle meɗen médiaji rendo ha e Facebook TikTok kame YouTube onon kala on calminama tokkoralagal to ko Saran Doumbia sawrodiri toon e Malang Sonko kono ɗo banggam ñamaɗo no kala yalet ko Dieynaba Oumar Sow joɗi ɗo mi salminima Dieynaba mi salmitima Oumar Mamadou Sow en calmini heɗotoɓe e daroɓe RFI fulfulde kala
to bangam nan Haruna Dem jam ñalli seydi dem jam nyalle ma Umar jam nyalle kala hettiɓe enen calmina ɓe kamɓe kala siki ala ɓe calmitima ha ton to Paris la France Yero Mangara mi salminima Yero eywa min calmitimamo ɗum noon ɓe min nanma less sikki alama e arto joni e salminoydi e heeɗiɓe men ɓe ɗum noon tedduɓe no mbiɗen joni ni eɗen gandi ko ɓoyani e nder yontere nde toon to Rabat e nder leydi Maroc rokkirama toon ballore kanŋe wonandi Afrique wonandi noon pijowo ɓurɗo lollude mbiyen e nder dongre Afrique nde tawi ko e lato ballon eɗen gandi ko tato ene wayna gonno e dow kaggu o ɓen goni ɓe kalɗen nane e gardini ndi Victor Osimhen mbo Nigéria e Mohamed Salah wondude Achraf Hakimi ɓiɗɗo Maroc on pijowo toon to Paris Saint-Germain ko kanko laatini ƴettude nden ɗon ballore kanŋe Dieynaba Sow ko an puɗɗorotomi ɗum waɗi ina wayne hewɓe pirtino ngol ɗo koyɗol ko adi e ngol waɗa mataw bettere wodananimo e ko oɗo Achraf Hakimi ɓami ballore nde ala bettere ala hen sabu enen fof en jii Hakimi ko waɗi hitande hikka ko toon to Paris Saint-Germain mbawɗen haaltankode Paris sabu en gandi oɗo ballon d'or ala compétition moɗo mo ganduɗa waɗi e leyɗele meɗen waɗani kan waɗani wadde konko waɗi nder kippe makko en jii ko adi ɗum ni hay ballon d'or mawɗo Europe kanko wonno koye place jeegoɓijo hay so woni on winoɓe ni on wawno ɓurde ɓattade ɗon ko nani ɗon kanko heeɓi prix Marc Viviane Foé en jii kadi ko waɗi e Paris Saint-Germain hoore mum ko waɗi guila Ligue des Champions Coupe du Monde des clubs Ligue 1 e ko nandi hen wadde ala kanduɗo e oɗo ballon d'or sowona kanko Haruna koye ngal jaɓɓal jaɓɓuɗa noon ko noon eɗen kaltino ɗum ɗon e jewtere kewde mbiɗen so tawi o heɓani ma hawno seeɗa ma bettu yimɓe no feewi saabu ho waɗi hikka hay goto waɗani ɗum noon mboɗo sikki tan ho woni lawol rewna bettere ala ɗum noon Yero Mangara nani min nananamo no feewi jam ñalli ha toon to Paris la France no mbaɗɗa seydi Sow aɗa sella ɗo suuri no mbaɗɗon e ɓuuɓol welle on puɗɗima ɓuuɓede feeɗa wiya Yero ala ɗe balɗe ne jangia ne ɓurtu heerude min komin mbiyanno ko ndemin ɓuuri famɗude kondude mbatti yaltinde curki toon ɗum kam sa yi ɗum tan andu jangol tawi wona curki tan ko ɗum tawi pular ne wiya ko waalo fendo wali tan fendodde wallahi ko noon Yero en jokkodiri ni e nder yontere nde no jurnittoɗa gila ballon d'or o suwano rokkiredi laatima wonde ono yirino ni Achraf Hakimi e heeɓi nde ɗo ballore bettere ala no Haruna Dieynaba mbiri ala bettere ɓaade ko waɗi ko hay goto waɗani ɗum ko waɗi ko Paris Saint-Germain ko waɗi ko leydi makko Maroc petton laabi 17 fof gañoɗon Ligue des Champions gañoɗa championnat France Coupe de France quart de finale Coupe Ligue des Champions nanna demi-finale nanna finale nanna ko waɗi ko mawni jaha finale Coupe du Monde des clubs Super Coupe d'Europe ƴetta piya Tottenham ala ko France wiyata ko c'est mérité omo handi hen ndew hewɓe kaali hakkude makko e Mohamed Salah haali Ligue des Champions nde ɓe kawri e Liverpool kadi ko kamɓe polno donc Paul ɓe nangi Liverpool Nuno Mendes nani Mohamed Salah e nder posum gila nde ni o yalta ha joni Mohamed Salah waɗani match moƴƴo avant ha joni parce que janvier oɗon février gila no ɓe potti 8e de finale e Liverpool ko nden Mohamed Salah majji Mohamed Salah no fuɗɗiri noon so yettirinoma noon mi wiyani ballon d'or Afrique tan hay ballon d'or mawɗo kañum ƴettatno ɗum noon hewɓe kay gurdirima e nden yiyande Mohamed Salah mbo Liverpool kayni no ɓili ɗeɗo balɗe no fewi toon to Premier League tawi hojomaji ɗi dokki tan men jurdinde ɗum e timmode yewtere nde kono noon en jaat toon to Sana Doumbia keɗoɗen yogo e hettiyankoɓe men ɓe ganduɗa gaddi kayni miijoji men no haala e ballon d'or o keɗoɗen ɓe Achraf Hakimi tottama ballon d'or tottama ko handi keddito ko noon Sékou Guirassy gonga ko footballeur mawɗo kono noon ala place ɗon e place tataɓo par ce que eɗen mbawi ala golle kadi ɗe waɗani équipe o e ɗi waktu battidiɗo oɗo gonga noon homo footballoto club mum kono sen ƴeewi ɓe waddata ɓen ɓuuri ɗum darde lamde
Hakimi Asraf wallahi mo handi hen ɓeɗane ɓe o yaadi ɓene ɓe kanduno en kono hanti arsuke o ɗo woni hen o yetti équipe muɗum Paris o gollir golle baɗɗe fayda Maroc to o jeeyato tonni ko noon Ousmane Dembélé heeɓi ballon kanŋe adurankore oɗo heeɓi Afrique supporter ji Paris fof beltima supporter uji Paris beltima ɓe andi Hawa Diallo Sow toon to Paris koye ɗin supporter uji jeyɗa Dieynaba Sow en nani e nder halaka Oumar Ka to Banjul haali e Serou Guirassy nan en kali ɗum e fuɗɗode nde ɗen gandi ndi tatoɓe cuɓa nde haala waɗi hewɓe ne cikkuno ma o tawi e tatoɓe kono mbeɗa sikki mataw jeddi fof ngala ɓeɗo tatoɓe ganduɗa ko waɗaɓe ɗon ha haqqille jaɓatano goto e mabɓe loggite Serou Guirassy natne ɗon no jiruɗa ɗum ha min de jaggu ko tatoɓe ɗo mbaɗa ɗo ɓe goni koye place mabɓe Serou Guirassy gonga ni won ko waɗi kono pour ardade ɓeɗon tato walla ardade Hakimi kam haala mum haalaka ardade mo ɗiɗo heddiɓe Salah Ousmane wona hunde weɓde saabu kamɓen koɓe handuɓe hen Salah ko waɗi toon to Liverpool saabu no mbimi nanni joni ko club aji mabɓe tan ɓurata wawde ɗum nen hayso woni kadi to banggue ga to banggue Afrique en jii sa ƴetti hande Égypte walla ƴetti Nigéria a wawi wiide aɗa waɗa ɗum e Guinée dañino caɗele kele qualification hani ko nandi hen wattidaki yaade wadde kono ɗum ɗon ko wadde a wawi wiide aɗa wiya ɗon Serou Guirassy sababu tan ko waɗi toon to Stuttgart haɗum kanko ko hoore makko ni kanko individuellement kono kippu makko kadi yarani noon wadde a wawi wiide aɗa fawmo yeeso mabɓe kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo wadde sikki kamɓe poti munjaran ha lawol gongol ɓe muncan ɓe pamiro hono noon golle kadi jokke ɗum noon ko ɗum tan mbawden yiltirade nden ɗon toɓɓere en jawtate toɓɓere wonde no mbirunoɗen ni eɗen gandi guila jonte paltiɗi ɗe en puɗɗima jurnitadi diɗɗe ɗe ganduɗa ko paaɗi fijoydi e kan mbaɗo toon to Maroc ciftinen tan kan o ko e lewru ndundo paaɗen fuɗɗuto 21 lewru 11 ɓuuru ma yaha 17 lewru 1 ɓuuru hitande 2026 caggal guɓɓi A e B hande noon ko guɓɓal feengal jurnettuɗen ngal ganduɗa ko Nigéria kame Ouganda Tanzanie e Tunisie ko kamɓe gondi toon haade men rippude toɓɓere nde en keɗoto jantore nde Alou Seni Ba waɗani en e firande en ngal ɗo diɗɗal fee garten. Bienvenue à la Coupe d'Afrique des Nations de la CAF Total Energy la CAN Maroc 2025. Ko Nigeria, Tunisie, Tanzanie e Uganda tawate e ngal goɓɓal tataɓal woni groupe C. Deso e mabɓe Coupe d'Afrique ɗe ɓe jogui tawa desowal cakketingal ngal wonno ko hitande 2013 tan saabima Nigeria jeeyede équipe uji ɓurɗi ngarɗude dongre Afrique. O kippu fetti timmal e folotiro kan yawtugo ngo Côte d'Ivoire dañi polgu e dow mabɓe kono o saaha ina teska diɗɗal Nigeria ngal wonde e caɗele wasde ɓe yaade folotiro windariyankewo hitande 2026 ina ɓeydi telɓinde gueɗe mabɓe e ustude hoolare o kippu e on saaha keppumo Tunisie kañum nana e lawol ƴellitare hayso tawi Tunisie jooɗino ko guila e dawal gadanal e kan cakkitiɗo saabu jaɓɓal mabɓe yarugol yeeso e ɗi duminaji cakkitiɗi ngal diɗɗal ina ɗamina hollude yeeso wonko e ngo folotiro hikka fartange ngam yiiloyade desugol mabɓe ɗimmal caggal ngal ɓe cuuti e hitande 2004. Uganda e Tanzanie hayso tawi doole mabɓe potani eɗe Nigeria e Tunisie sikke ala maɓe eto hollirde koye mabɓe tawde kay ko kamɓe e Kenya jogori rendude yuɓɓingol folotiro kan hitande 2027. Alou Seni Ba jungo maɗa funnama Arouna Deme ngal ɗon diɗɗal ene wayna eɗen gandi ko leydi ummiɗi e nokkuji certuɗi e nder Afrique jogori toon rendude Uganda e Tanzanie kañumene Kenya gueɗal mumen ko kayen keblata kan garowo o kono kay eɗen gandi wona Uganda wat arani ni mbeɗa sikki e kanuji ɗiɗi paltiɗi ɗi Nigeria ko e caɗele woni Tunisie ko wawi haalede e mum mbadi kuɓtidinde yurnito ngal ɗo guɓɓal C. haali joni gaynduɗen hoye Ballon d'Or mbiɗen Osimhen jeeyno hoye tatoɓe sa inni Osimhen a inni Nigeria mboɗo sikki tan so gubal ngal fawanoma kamɓe tottate rayo favori o e nder gubal mabɓe ngal ɓe jeeyangal ko wani Tanzanie Uganda walla Tunisie foof so tawi football mo Nigeria foti fettude o fetti ɗum kañum heedi dow mabɓe no wawi noon ardade ɓen mboɗo sikki sono wiyeteno ɗon fododirte hakkunde mboɗo sikki Nigeria e Tunisie kamɓe ɗiɗo fododirta gardotol sa yi Uganda e Tanzanie ne jogui kipaji moƴƴi kono
won hoɓe mankira heewi ha ganduɗa ɓe no jogui ɗum Tunisie 1994 faade hande woda mankude coupe d'Afrique goto sikkini hay goto joga ho way noon leyɗele Afrique foof hay tay gotol tan hay so gotol ɓe ƴetti kono ham hitande fof men Nigéria ma kalde no rawane kañum hemno final Côte d'Ivoire kañum limno hikka noon ɓe jiiɗi mata ko wiyete revanche o ɓe jiiɗi yoɓtare hoɓe heɓnoɓe rawane hoɓe teɓe dañi ko weɓata e mabɓe no fewi kono hamboɗo sikki ɓe jogui tan hande fettoɓe ɓe ganduɗa no mbawi rokkude ɓe miijo wonde mbawi hawde e ngel kuɓal hal moto kamɓe tottumi favori jewnum hen Tunisie heddoto noon final o ko wiyete final wodi ñande Tanzanie e Uganda kawrata nde saabu no wiye wonde meilleur troisiéme e groupe hakkunde mabɓe mboɗo sikki kamɓe jiro wonde ko football noon no wawi bettere waɗa hen kono mi jaggani wonde Nigéria walla Tunisie no mbasa yaltude Nigéria hewɓe pawni ɗum kartal e barrage uji ɗiɗo ɓennuɗi ko RD Congo wattidi foldeɓe Yero Mangara men keɗo ko ɓoyta heɗiyankoɓe men ɓe kono Nigéria no Harouna wini so tawino ko goo ɗiɗi tati nayyi watte ko kamɓe mbaɗete e jonde gonde kono beele no holni Nigéria aɗa andi kamɓe aɓe mbawi hande mbiya kamɓe mbawi Afrique janggo ɓe ngara ɓe bettuma hay ɓe jata to woɗɗi hande Tunisie sa daari coupe d'Afrique hitande mo Sénégal ƴettata ɗum ɓe ngari ɓe mbaɗi match uji maɓɓe tati phase de poule ɓe gañi tati ɗi fof huitiéme de finale ɓe potti Tunisie fimo ɓe jooɗi ɗum woni Nigéria aɓe mbawi wi hande jiyaɓe aɓe mbawi fiide Argentine janggo so ɓe potti no wiyete fuutankoɓe jumanaɓe fiyaɓe ɓe jooɗo ko ɗum woni Nigéria min koɓe jumwale jumjeeri fof min komi jumwalanajo minen kam mbawi sa ndaari fettoɓe maɓɓe ɓe a wiyat ɓeɗo kam hay goto wawi fiide Afrique mais so ɓe ngari e terrain o no ille maɓɓe tolniri noon wona noon football maɓɓe tolli ewa ɗon noon ko caɗele yo ɓeeto innide ballon d'or uji ɗiɗi ɗi Dieynaba mami artema joni haade ɗum dokken ɓeɓe ganduɗa kadi ko heeɗiyankoɓe ɓe kamɓe ɓe kaali jiyanɗe mabɓe yurnito ngo ɓe mbaɗi e ngal ɗo diɗɗal fe keɗoɗen ɓe garte so garte groupe C o hakkude Tanzanie e Nigéria e Tunisie e Uganda e paami kam ko groupe certuɗi sen daari ko hakkunde tan Afrique centrale e Afrique de l'Ouest e Afrique Maghreb ene wonde Afrique de l'Est kono noon paamin Uganda aɓe moƴƴi de e jii éliminatoire ɓe mbaɗi remontada eɓe piiɗo Mozambique ɓe pi Somalie ko Algérie tan heeɗi yeeso maɓɓe Nigéria kam bon en gandi kam so wonti Nigéria yanti e barrage am hullir tan Nigéria ene manki tidde donc noon en koolahi ɗum hay Tunisie en koolahi ɗum 100% donc hollir tan oɗo groupe kam surprise ne wadde groupe e Nigéria e Tunisie yahaɓe so ala surprise kono Nigéria omo fayni kam no feewi joni Nigéria nden Nigéria joni sir e mi anda probléme fédération ɓe dañi mi anda ko dirigeant min mbaɗo fayiɓe del oɗo coupe d'Afrique hay soɓe jalti sikan soɓe goɗɗa hoolare kam so eggi e wayle arsude ramo way kono hoolare yimɓe hewɓe Dieynaba Dianomi wiiɗi hoolare hewɓe kam e heeɗiyankoɓe ha e yeeɓoɓe e weltortoɓe latta ballon ina sikki ala ko Nigéria no mbiɗen ni ɓuuri yakrede woodi favori kono bettere ina wawi wadde ɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko yiɗoɓe hollirde koye mumen e ina mbawi jaɓɓade kan garowo 2027 woni Uganda e Tanzanie tawti Kenya jeyaki diɗɗal maɓɓe ngal ɓen jogorani newnandeɓe gueɗe ɗe wona ko jogori weɓde saabu Tunisie min ni Tunisie mbeɗa sikki so Harouna wiino waɗa Nigéria goho min Tunisie ni ɓuurami wadde goho par ce que sa ƴeewi hay e éliminatoire uji mondial ɗi Tunisie ni ɓennugol mum ɓurno weɓande ko Nigéria par ce que Nigéria no Yero wi ni ɓe ngabbata ɓe tello sa ƴeewi ñande hen yimɓe foof min kam jaggunomi ɓe piyat Congo ɓen hannde ɓe mbiya ɓe jahat mondial walla ɓe jahata kono a yi gueɗe ɗe no jaari gonga noon aɓe jogui fettiyankoɓe ɓe jogui kippude ɗiɗi kono aɓe jogui caɗele kamɓe kala e saaha wadde sa ƴetti kadi ko wayno Uganda e Tanzanie kañenne adi ko foof koɓe fotɓe jaɓɓade ko pottal garawal woni coupe d'Afrique wadde poti hollirde koye mabɓe hayso woni wona hunde wemde wadde kam hay sinno woni ɓe ɓennani ɗiɗoɓe walla goho ɓe mbawi jeeyede e tato ɓennoɓe hen woni meilleur troisiéme saabu sa ƴetti Uganda e qualification mondial o mi sikki so wonano calcul aji walla changement ji goɗɗi gaddaɗi hen en wawno jeeyede e yaaɓe barrage ɓe henna ɗum ɗon foof kadi ko wattude Uganda kañumne hakkille oɗon groupe kam hayso woni kam
Tunisie e Nigeria ɓennugol mumen kam ɓuri wadde assuré ɓuri holnade kono kamɓe ne poti wattede hakkille wadde ko kawral jogol ngal rewindede ni feewi kawral Uganda e Tanzanie kamɓene ma rewindi siftinde ngal kawral Uganda Tanzanie ko nogasi jeeɗiɗi décembre waɗata toon to dingral Al Barid ngal Rabat Nigeria kañum e Tunisie e kamɓene ina wayno ko ñande nogasi e tati e lewru sappo e ɗiɗi ɓurndu toon ɓe jogori hawrude koto Fez ɓen pijata ko ɗum mbawɗen tongude e nden ɗon toɓɓere tan no kemi wiide ni e nde yonanno ni yewtere nde kono noon waktu o kam wona dallin sakono fooɗe ɗirto en jokkat tan ha joni e ko heddi en kaaline e gardini ndi eɗen gandi coow jibinama ɗeɗo balɗe caggal nde télévision ngaji ɗi ganduɗa ko gendiji mbiyen télévision ngaji national wonande Afrique ɓaleri sen kaali ɗum noon pour bandiraɓe ɓe ɓuuru famde woni Afrique subsaharienne ɓen ɓe wiyama kaf wi ko kawri capanɗe tati e tati e nder kawri capanɗe joyi e ɗiɗi ɗe tan woni koɓe kollirta ɗon ɗo leyɗe kaloje ɗemgal anglais e nder Afrique ha joni kollirta kawri capanɗe joyi e ɗiɗi ɗe fof e nder ɗum ni woodi ni télévision mo ganduɗa jeyaka e nder dongre nde kayni ina gagni droit ji ɗi hollira kawri ɗe fof Harouna haala ka heewi haaɓe mbaɗi ɓataki faade hoorejo kaf Patrice Motsepe e ñingdi ngal ɗon pellital holko wawi sabade ngal ɗo pellital e yiyande ma ete beele e ngal haani engal haani mboɗo sikkina taw noɓe darorini tan noɓe gummorini wona noon ɓe ponno wadde ɓe ponno yaare ɓe kawrita e kaf ɓe joddo ɓe kalda mo walla gilay adan ɓe mbiya kaf so tawi honon ɓe coodani ay sa yeeyi a dañan coodo mboɗo sikkima ustu wadde tawi koɓe coodi kawre maɓɓe capantati e ɓe jaabi sodde ɓe jaabi sodde sabu ni ɓe jaabi sodde so mbiyama on tottama capantati e tati e capanɗe joyi ɗiɗi hen on kalnama milliard jofton presque o wiya kaf yiɗi yeede ɓe ɗum ho presque milliard CFA o ma daro yimɓe fof no gandi leyɗele Afrique te so wayni waɗi ko laamuji ɗi joɓata coupe d'Afrique Côte d'Ivoire banno ɗo gouvernement Sénégal yoɓi presque 900 millions coupe du monde so ari so jobdi yonti ha jobta ho timmatani 300 millions ɗum noon addi haala ka saabu koɓe kamɓe noon ɓuuri mettude ɓe wona hoɓe mbiya ɓe job ɓe jaabi sodde kono hoɓe mbiya hoɓe dañta hen ho capantati e tati ɗi e capanɗe joyi tawa noon to leyɗele kaalo e français ɗe tan mbiya noon leyɗele anglophone de leyɗele ganduɗa anglais haalte toon de matchuji fof dañata ko toon haala ka toon futtori ɗon haalka woni mi satiro ɗon yero mangra yero holko saboto mati ceergal ngal woni koye ɗemɗe ɗe walla aɗa andi Arouna no wirini ni ɗum wona kaf yeyata kaf yeeyi ha gayni kaf yeeyi ɗum goto entreprise biyeteɗo New World Sport kamɓe cuuɗi ɗum parfois ay éliminatoire coupe du monde ko agence goɗo biyeteɗo ente gonɗo Suisse ardi ɗon ko Reda Chabanis ilam goto min andemo kamɓe cotno éliminatoire coupe du monde aɓe jeyta télévision wiyeteɗi télévision gratuite wona tan télévision public gratuit TFM ne wawi sodde 2STV ne wawi sodde voilà mais aɗa andi ko ɗum ɗon wiyete free to wear woni ɓe ganduɗa a yeɓat kono a yoɓata hande o business gonɗo e ko wiyete droit TV ko ɗum rokkata haalis fettoɓe ɓe 70% salaire uji maɓɓe ummoto koye droit TV so hande téléji privé ɗi ndin coodani tan football maayi hande sa yi kaf ne ɓeyda haalis mo tottata leyɗele ɗe seɓɓade droit TV ji ɗi koko ɓeyda Afrique francophone ko téléji ɗiɗi cuudi téléji privé ɗi ganduɗa a yoɓat pour yeɓde ko canal e chaîne biyeteɗo New World Sport hande soɓe mbi hande free to wear o an heɓat matchuji ɗi fof aɗa wawi yebde fof tawa yoɓata holno neɗɗo yahirta nde ne waɗa abonné karan an sa yuɓi a yiiɓi matchuji ma capantati mi anda e ko fawi ko heddi ko ɓe ganduɗa kamɓe an sa suuɗi ɗum 1 milliard kamɓe ɓe coodata ko 30 milliards ɓaade kamɓe ka joɓowo pour yebde ɓe kamɓe koɓe tefan voilà canal a yoɓat pour yebde ɓe nden kamɓe koɓe joɓata ko kaf ɓuuri hewde ko RTS yoɓata ɓuuri hewde ko ORTM yoɓata joni droit TV ko joɓata coupe du monde heewani ɓaade coupe du monde ko wiyete free to wear ɗi ganda a yeɓatte a yoɓata ko RTS waɗa ko 16 ɓennata matchuji 16 sa ari ɗo France ko TF1 ƴettata ɗum souvent
walla M6 ko siège match ɓe keɓata ko heddi ko a yoɓat pour heɓde woni beIN Sport walla Canal sa yehi Angleterre ko Sky Sport walla BT Sport hande ko ɗon aduna o tolni so ɓe jiɗi ko ɗum so ɓe jiɗa sa yi anglais ji ɗi nen ceeba mattuji ɗi fof seɓade anglais ji ɗi ala chaîne mawɗo mo ganduɗa elle payante so tawi no hande Sky Sport walla BT Sport aɓe gonno Kenya aɓe goni Nigéria walla ɗumen ɓeɗon kadi ɓe joɓat mais ɓaade ɓe ngala ɓe mbiyat yo téléji public ɗi job ko ɗum tan yero pawa ɗon feɗenuma Oumar Guiffé ko toon to Mozambique o jooɗi omo jogui yiyande e alhaali ɗin ɗon droit ji e télévision ngaji kanko e woɓɓe heɗiyankoɓe men keɗoɗen ɓe CAF ƴetti ko télévision ngaji Afrique haaloɓe ɗemgal français woni yoga e maccuji tan mbawi yaltinde eywa haaloɓe anglais jaltira maccuji fof ɗum ko toñanke ɗum wona e nunɗo woodi ko enen fof ponde ɗen ha potere gasi kono kamɓe noon gonko addude hen caɗele soɓe kolliri hono ni fewani yo pondu ɓe ko ƴetti ko ɓeega ɗum tan ƴettata anglais ɓurata yaltina fof français yaltina seeɗa e koko famani par ce que sa fondi ko fotani ko ɓuri ko tikkat tawi ko goongo e aduna oma gonɗen tawi aduna o ko pecce nayyi pecce tati ɗe fof heɗen nana anglais wadde hina gasa ko ɗum woni sababu o wadde noon heɗen mbawi ɗum kadi hina famani ɗum no famni jafoɗon wona Oumar Guiffé ko Dembif Diallo to Nouakchott kame Oumar Ka toon to Banjul Oumar Ka ɗo wiɗo e ɗum famani nde tawno ko ɓuuri hewde windere nde no nana ɗemgal anglais ko ɗon jiyanɗe ɗe mbiyen nayori Dieynaba Sow no Harouna e yeru mbiri ni anni haɗa yaadi e famɓe ɗum ɓe sababuni mataw ngal to ɗemgal ɓuuri towde mbiɗa wawi famde no Harouna Yero birni no gueɗe no lelnirani wadde wona caɗele kaf kono ma muskam e leyɗele le saabu sa ƴeewi ko ɗum commerce ko ɗum jeygu ko julago kaf kamɓe jilto ko kalis sodɓe ɓe ne jeyta ɓe kaf yeehi ha paari sodɓe ne jeyta ɓe kañen jilto ko bénéfice sa soodi ɗo henne hayso ko bal fugaja ma yilo hen bénéfice ko ɗum woni haala ka wadde noon hunde ne famoro ɗon kono en muusi kadi e leyɗele nde kono hewɓe ɗon kat famde ko so tawi coɗo fof heɓa fof hono Yero wiranno nani so tawi a sotti e mo ganduɗa ko coɗɗo kawruɗe fof sa wawi soode e mum fof nawa kono ha kaf yaltin noon ɓataki wiide ko kawri 33 firti ko kaf ne jogui hen kayne gueɗal mawgal mi sikkani tawi kaf ne jogui hen gueɗal mawgal so jeeyɗo ha paari ala eɓe jogui saɗa ɓe jeeyade wiyeɓe ne jogui babay aɗani hande joni jetten tawde aɗa wawi wiide 33 kawri tan kollirto ay joni jettu Sénégal so Sénégal hino wi New World an joyi 50 fo an jogui waɗari mboɗo jogui heccormi haalnam no foti mi sooda fof kono ɓe mbi ala ɗum 33 tan haysa ɓeydi kalisa heɓata ɓe jeytama ko ɓuuri 33 ko ɗon woni ko hawdirta kaf kon he dañta hen yiiɗa pertude ɗum kamɓene ɓe jiiɗa yeyde par ce que concurrence o ko protégé ɓe mbaɗa protégé canal moɓe jeeyi droit ji Afrique francophone saabu yimɓe fof no gandi canal o leyɗele kaaloje Faraïse Afrique de jogui ɗum hande so ɓen goppino tan canal yanat ko noon hewɓe jiiri Dieynaba mbeɗe sikki Harouna jokkiti miijo ngo nde tawno waktuji ɗi gasi ha laaɓi Yero Mangara toon to leydi France tinne e jangol ngol tan mbadde mbay noon ha yontere arore nana ga ha jibinen eywa ɗum noon en jettiɓe kamɓe kala toon to karallagal to Saran kame Malang tedduɓe yontere fande adi men sogeno haaji